بسم الله الرحمن الرحيم يوتي دو يوغا اني دي جهيم مدي يتوى تكالا ونك فالا دو دار دي نونو دون يمو دوا دي بي يتوى دي دي تونو يبي بي نفكي بي كري دي ابي دارو بي نونو بي وبي عرين دارو قل نونو دو سبحان الله سبي حكي لالكو بي بيدا مو نوناري بي بيدا مو اندي دي وان دي نيو ريمو كفيون دو وولان دي نون دي تونو وبي سي عرين دارو قل نونو دو كوولان قل مهالاجي دي توى تا kuwa de di tun haa ha o ta yoyur me de Allahu ne won ho bi siari ko naru go nawno do en e pakari e pa bandu manu lannine e pa asonji ke e pa yida sonji e pa nini mononi are hebi ande docteur bi ala lekkele ala yirodu den no satti mbudi ala yani ko wola ngol musifa di hala jiri tawa ta wade ha o ta jo wonde man kanko aw khalas joni mo non de ha nyande o mayi wo are dun do hana dun do hana neddanke faala don darugol nawnudo o hana sifitorde di sifaji do mo hani wodditaade di sifadi kongodi do fo non wodi wobbe wolebe ko buri mawnude dun do wobbe go yaayi ha inna nawdo ene ene kari awasiike awindi wasiye ma o maadu asoni ke goddo wasiye ma o gonno faala e woni jawde ma de ma ko accura ko ma ko nande mudum hare fi alhaqiqa beedo yimbe be wadai ha yimbe ben tajo yurme de Allah subhanahu wa ta'ala amma non non dimmo ngi yimbe ben ko on non mo tawata en fo meden en do'a etade tawe ben eto jikkinora jikkuji ko ben jikkinori kon kon be woni ben ko den en kewon arata kanawu don si o ari o eto taw o annitina o nawu do do no ko koddori mo Allah tagudo mo arsik mo cellal adono nude ko on kadi jarri bori mo de nawnare do are himo hani gondingol mo hani yankinagol o immano kadi o wada sababuji no nyawdora embere no waberi o toro Allah subhanahu wa ta'ala yo dikkimo ko nonon kadi adon dar de naw darugol nawnu don himo du'a taranagol nawnu don no je ay du'aji hidadi yo ardon darugol non do yo taranon don de wi'ata لا بأس طهور إن شاء الله ولد دوتر أنت وإن أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك ولد لا بجئني أرين ترى الله سبحانه وتعالى يودكنا أي نون ببن ويافو إن سوجتتين